ففاض اليمن والبركات فيدا وظل البسور يرفل في اللباس jonta do soccoto sabu mo so bettat ana selli ko gonga ari addi jam on ko musse Ousmane Deme Couture ko tayor pawdo golle mudum senne onon jogibe conci ina jidi nyodde tabi kadi ina jilo modelaji joddi ha bandirabe teddube newede ari ha yottima e je Simon musse Ousmane Deme Couture alias Alaji Deme o ko tayor ngana mi wima ari dusondirde e mon kala façon mo cogluda e model sa cettima o tayor ngana ma nyoddum an soknajo teddudo adi yidi nyantadi nyantugal mada fadda bimi ari yotto atelier Ousmane Deme Couture kala façon mo cogluda e nyotol so tawi ko jomti jombajo o yaltinen modelaji kessi ful ha bandirabe teddube soknabe teddube badden adato atelier Ousmane Deme Couture to legramo tulla kala façon mo cogluda dum ko debbo e gorko kala suka e mawdo e mo nyota comci mom Ousmane Deme Couture udidi damene wende tawi ina wondi e piriji bebbe mi wima ko jodi ala ilaranam sa yettima odo atelier no gondoni yirude ni di modelaji joddi e ko wana di fof ciagalde pamda kala façon model e mo nyota fan mi sifonuma to ndeñi birde tawete atelier makko ina tawe sa jettima don e galle Ceerno Basirou Thiam to ne leg Ramatullahi sa jettima garas Tamba yew bangi mada nano hirnaangi galle Ceerno Amadou Samba e mo tawe don do galle Dembube ma yidon on don atelier ko sagata newido bawdo golle mom gandude hakkikiliya gadda comci mada o nyotan madum hayode senne tawi kadi tardata ala to dum dañoto so wona e Deme Couture an jiddu windade gili heewani sabu koy événement kuccuden an bandirade teddudo jiddu nyodde odo atelier so tawi koy Madina Gounass gonda ada yidi arde ton walla tawete da koy gure takkide Madina Gounass yettu numéro téléphone 77 443 85 66 sa rewi do tan ma yetto on gorko pullo ndana ala nyoto woccom cham so wona taw ko Deme Couture ko jimi don ko miyani haynoko jazakallahu ya shaykh al-mufadda so gondigu naftowo almudo kay ko gondigu seren be bur e Gounass jiya balle sañintini ɗum kisa nana bolle seren be bur e Gounass gonden ko indi lewru korka teddundu hitande ujudi de no gasse jowi onon namdatanoɓe lijimaji newiɗi mami yetti non on place Baba Dia toni leg Ramatullahi ɗo jeere garas Tamba newiɗo bawɗo golle mum ana selli ko gonga so tawi ko lijim cogluɗa Baba Dia uditani on damal tawi ko damal promotion onon soglunoɓe lijim engros détail fof de emo dari e wallodirde e mon kala ko cogluɗon o ƴetti pellital jippinde piriji ɗi hamme ma lef ngam waɗande on promotion e nder lewru korke tedduno ndu ngam wallidde bandiraɓe ɓe rewrude ɗum Allah ganduɗo hakki client an bandiraɗo tedduɗo tawitiɗo e Madina Gounass e ɗen kore takkiɗe Madina Gounass aɗa hatojini e lijim barme maɗa wela safa ar jetto Baba Dia ana selli ko gonga sabu gonɗen koye ndu lewru korka teddu ndu an hakkay aɗa yiɗi kumtari maɗa wela ar jetto mbiɗi Baba Dia kala ko katu jinɗa e lijim ina ɗon tawi tawaɗon lijimaji kessu pul tawi gari ko e lewru korka teddu ndu soble ina ɗon tawi ɗen soble ko moƴƴi sanne ɗe jawata bonde pompiteer so tawi ko ɗum cogluɗa mbimi ar yetto place Baba Dia kala ko fewti e suppome e lijim batansi ina ɗon tawe kani salade oignon ina ɗon tawe pobar kala ko cogluɗa e pobar petit pois no gondoni yirude ni kala tan ko kato jinɗon fofde ina ɗo tawe sa jettima ɗon e jeere garas Tamba ko jooɗi ala e laranam tawata ɗon ko on sagatani wiɗo bawɗo golle mum ana selli ko gonga jippini piriji newnana kileneɓe ɓe e nder lewru korka tedduno ndu ɗum koy ko teddungal e newende ana selli ko gonga onon yiɗɓe jokkodirde e makko ƴettu numéro téléphone 77 549 92 27 77 549 92 27 so en dewi e ngol lawol ma on jotto Baba Dia soko engros walla détail tawi koye piriji bebɗi sanne enen kala kawroyen tone Baba Dia jeere garas Tamba Madina Gounass jiya balle sañintini ɗum kisa nana bolle seren be bur Madina Arya Madina Madina Arya Madina Madina Ceerno Amar Saïdou Lewi Madina Arya Madina Madina Ceerno Amar Saïdou Lewi Madina
fudori ma rabbi inde mada e barke ma fe ura madina ya madina Allah madina Allah sayidu lewi madina mi fudori ma rabbi inde mada e barke ma fe madina ya madina jen madina jen amma sayidu lewi madina arya madina jen madina jen amma sayidu lewi madina dono danyama jen deronta uro madina ya beidu neona ya famnu tagoma mojere ngawda e nder madina alhamdulillah dono danyama ceno deronta kodo woni galle mudum eyi do woni galle mudum sawdu man wona o pinoto taxi men o mo jipine ko tan ngoppuɗan ay kalis ma ko tan waɗi petti hay numéro taxi o en ganda wona ko woni erreur ngel ko ɗo woni galle mum eyi hey ɗon kay ala fof ko maɗa ɗon hande baba ay wande hay kaali o en ko kalli kaali taxi o en ko joɓani ɗum eyi war sata mi yetto baba min ɗaɓi yejjide accu hakkede ono fota mbiɗoɗa kadi temdere anoma taxi mboyini way wan so mbiya temdere galan ha min jetti o boy neɗɗo malama ɗo nan kam alhamdulillah rabbil alamin dañi liggey ɗo wona mbuuɓu wona gefgal wona mbeew ere fof mi soppat hay neɗɗo ari mi soppat ɗum ɗo mi malama ha koɗam ɗo tambi arya madina yen madina ceerno Muhammad Saïdou soppat ɗum ha ɓuuɓo tami dewi ɗon sunna ñimna ɗon keri ndena koyi ɗum go sosira woro madina arya madina yen madina Muhammad Saïdou lewi madina ɗon sunna ñimna ɗon keri ndena koyi ɗum go sosira woro madina ma andu weɓani ono madina madina yen madina yen Muhammad Saïdou lewi madina ton wallahi onon ɗi taxi manoji ko mala kono kam hoɗon balli seeɗa wi ko temdere yoɓate eyo a jarama baba nani jarama jiyan tan wi ko ɗo woni galle mum arya madina yen madina ceerno Muhammad Saïdou lewi madina arya madina yen madina ceerno Muhammad Saïdou lewi madina mi fudori ma rabbi inde mada e barke ma fe madina arya madina yen madina ceerno Muhammad Saïdou lewi madina arya madina kono ɓe balli ham ɗoji maɗa ko mbawɗen hen salamu aleykum buntu aha hijab gorko e wasi a yettima he hono mbaɗɗa ɓalli mbali jam tande alhamdulillah koto koccuɗa o de koto ladde ɗo koccumi ɗum an waygi yidama no yumma waɗi wi ko baɗɗe tati ɗo yilo e nder saare to pottoyay mum garage tawmi ɗum andi ɓiɗɗamo Mahamadou eyi Mouhamadou ey
kam naɓannomi Fouta e janggoyde ceerno Samas jangoyi andi haqqille mum kam jangde tan woni hen ndeysan nayɗi kam wi tan ko haaju mum ala hen hande ala hen jang kanko jangi tan yiiɗi Madina, Arya Madina, Madina, Arya Madina, Madina, Cerno Amar Saidu Lewi Madina, Arya Madina, Madina, Cerno Amar Saidu Lewi Madina, mi fudori Rabbi inde maɗa e barke ma feeñi ura Madina Arya Madina Madina Ceerno Amma Sayidu Lewi Madina mi fuɗɗorima Rabbi inde maɗa e barke ma feeñi ura Madina Arya Madina Madina, Ceerno Amma Sayidu Lewi Madina, Arya Madina, Madina, Ceerno Amma Sayidu Lewi Madina.